Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jande ley moɗon bandiraɓe fulfulde fof goto fof salminama inde kono kadi manama yettore ko wiide won tan bisimilla mon no subaka fof e ruɓindu jandeli moɗon subaka altine o hande weltare tan min dañi kono kadi serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol ene calmini kono kadi nana juure goto fof ɗo woni kala ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma banimba Aissata Ndiaye jam walema mbaɗa feere noon gartiraka min mardi par ce que min jimmi ko yimi ɓenna altine hankidi nani tawa ron kam yaɓɓino altine wadde mbeɗene altine ha joni altine ko hanki won hande ko talata ko noon mato altine o hanki machallah mbayani ka defɗo plat mo ɓurɗa yidde mi fofti tan mbeɗande seeɗa aɗa sa foftima seeɗa cikkata ko dimanche gonɗa ɗum noon a salmitama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere en calmini yeeɓiyankoɓe fof e mbaadi kuftodinde firti tan ko wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi eɗen jettaɓe Aissata eɗen jarnaɓe no fewi e commentaire uji mabɓe guila e duuji ha e konngudi mabɓe ɗiɓe e kirjinta en yo en jokku ko mbatten ko wadde eɗen beltanoɓe no hannirta ni ɗum ɗon noon ko jarore tigui e nde jetteten ɓe oɗo subaka hande noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande hande ene waɗi ene jeeya hen ko ɓuuri tengtude ko yewti ko e dawrugol ko noonne kadi to banggue ñawoje e ɗum ɗon noon ma en gandu ɗum e nder jayde ɗi kono ɗum ko kadi so tawi Allah waɗi en gayni ɗin jaydeji ma en gar e kuccam jaydiyankoɓe woni joguiɓe juɓɓude ko fate banggue ziyara ceerno Saydou Nourou Tall e ceerno Mountaga Daha noon tigui Amadou wadde en mbatta sona udditirde le soleil tigui e jayde gendire nde e jayde ari ko e jillu faggudu ko nonne kadi e mbiyen ha joni jonde walla disdiral jagorɗe tawi ko dirtina walla mbiyen koko ha joni nawa banggue goɗɗo ko wiyete décentralisé ɗum ɗon noon ko mawɗo leydi ndi Macky Sall jayde wi tan mo yillo toon to rewo leydi ndi wonata noon koye lewru mars ɗum ɗon noon o fuɗɗorto ko toon to Ndar ko nonne kadi wonata ko ñande jeetati ndun lewru o gaynoya tigui gonɗon jillu ko ñande sappo e ɗiɗi ndun lewru toon to Matam jayde las quotidien ina wayno arti koko yewti ko e gueɗe dawrugol ne wayno ko filñitere teskade e nder landa alliance pour la république APR ɗum ɗon noon jayde wi ko mawɗo leydi ndi tan joni o tan ne wayno ƴaggini walla mbiyen tekkini ko fate banggue hono goomu tambingo kala ko yewti e banggue needi on ɗon fannu kono ɗum ko Mouhamed walla mbiyen Mahmoud Saleh joni tan eri ko mo ganduɗa ko Moustapha Cissé Lo kam e Moustapha Diakhaté yoɓe kay jowe e nder landa APR jayde vox populi nden ɗon jayde ene wayno arti ko e tana musɗo baɗɗo to Parcelles Assainies unité 7 ɗum ɗon noon hollitama ko babiraɗo tan kañum tigui duppa ina wuuri ha seeri e fitandu muɗum jande noon ene sifo gueɗɗe mbaɗi ko ñande hono alet ɓennuɗo to walla mbiyen tan alet ɓennuɗo o tawi noon koye nder suudu makko kanko on ɗon noon mo inde muɗum wiya Thiam Ndiaye omo yaara duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi joyyi o maayi ko hanki toon to hôpital Mame Thierno noon on duppuɗo tigui suudu makko hollitama wonde ina wayno ha joni ko nguuto o joganno on ɗon babiraɗo jayde ne sifo on ɗon nguuto ina wayno ko on ɗon tigui hono babiraɗo wimo wonde yo kay ummo e ndun ɗon suudu walla mbiyen on ɗon loyer mo wonno saabi noon hawa kay mbiyen duppi on ɗon babiraɗo tawi noon on ɗon hono mbiyen mawɗo tumnomo kay ko wadde yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jadani e jamanu kanko on ɗon noon mbaɗoɗen gueɗe country ɗoɗo saaha amono tigui mofta toon to Parcelles Assainies e on ɗon commissariat Mame Thierno waɗi ko hawni jayde l'observateur nden ɗon jayde ina wayno arti ko e goɗɗum hollitama noon wonde kay ko guykaji deggodirɗi teska e toon to ha joni mbiyen hono guenale biteɗo Bahia de Touba hollitama noon wonde ko kay ha joni yanade omo ganduɗa ko yimmum Serigne Abdou Karim Mbacké kañum kay asta walla mbiyen ubbita hollitama noon wonde kay ko ɓe ganduɗa waɗoɓe gueɗe country ɗi nawi ko heewi tawi noon ɓe gasti koko wayno ha joni gasɗe walla mbiyen janali yimɓe ubbanoɓe toon ɗiɗo noon tumaɓe oɗon fannu oɗo saaha ene wayno nana e juuɗe lawol kono ɗum koyne tawi hen loskonde jayde nde waɗi oɗo gorko mo ganduɗa ko jinnoɗo wonde hoorejo leydi ɗum ɗon noon hollitama wonde ko on woni abi hono Agibou walla Adjibou Soumaré
Cheikh Agibou Soumaré non tigi le quotidien el jayde quotidien le quotidien ari ko yuti ko e bange ñawoje dum don non woni tam won tan ko ñawore hesere kay ko yuti ko e bange phobie woni ko preje de mojani kanyum udditani hono gardido gomu Ramdan sabi non jayde wi ko remix wonande kay hono cion on remix non jayde tumni ina wayno ko morsoji pitadi wonande kay kala gandudo musique barno Aissata Ndiaye il faut di famde hol ko woni remix non tigi les échos den don jayde ina wayno article e losko wongo ko fate bangi dorok woni tan ha joni dorok do e leydi men Sénégal holtam non wonde ko wuro witengu Kuba non ko tawate ko tonto diwan mo Casamance holtam non wonde ko nokku mo ganda o ina reme ko wite ko hono cannabis holtam non kambe e remobe dum bebe ko liti wonde don so tawi hay goto remani so be ndemani ko wite ko hono cannabis ina wayno tan be mbawata wurde no hanirta ni sabu abe kebe hen hakkunde ujunnaji tati ha ujunnaji jeegom mbudu e kala kilo dum don non so tawi be jerdiri dum e bangi kilo hono basalli e be gandi wawa tigi wurnodebe sabu on don kilo basalli ko temedere mbudu jarata kona dum ko ina tawe hen dawrugol ono front de résistance nationale FRN holtam non wonde ko Maître Abdoulaye Wade na tigi duñe ngam yalta e on don fannu jayde Dakar Times den don jayde ina wayno article yi ko e dongre walla bien dunde Afrique holtam non ko horje leydele dunde Afrique kanyumen kay kisdirini ha joni holade munen fewde e koni ko be leydi France sabi non ha jayde wi odo saha dum don kongol ngol be kutri tan ko France ne wayno hay goto hamminani dum don non kambe be ganda ko jiyabe EG5 Sahel ko liti tan wonde abi jadi ko yoti ko e ha joni koni ko be dola France keddo do e der den do dunde be kolti non wonde godon boto wanno ko hanki sapotati lewru ndu tonto po tawate ko ender leydi France jayde cioftal balli le mbien stade ko don guddirten romido men jayde jewodo subaka hande jayde article e ha joni affiche manam tan ko yiti ko potiral dola Sénégal e dola Guinée Bissau dum don non ko yiti éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 jayde non wi ko kaf kadi ne wayno tifundiri ko yiti ko e calendrier mudum sabi non habe dirtini ngal don potiral ngal hani wadde ko lewru mars dum don non jayde wi ene wayno ko ha joni tan ko dum don kadi dirtinama e ko yiti e lawol gongol kona dum ko fate bangi FC Barcelone ne tawe hen dum don non on don club hono Catalogne série tigi e hono bitedo Ernesto Valverde kiblinobe sabi non habi lomtini goddo bitedo Kik Setien kanyum tigi ina wayno joni jono jokkata den don golle e wiide jayde stade ko don uddirobe men jayde je odo subaka hande non tigi Amadou wadde gudditer ko e boore wonde hande payen to ganda walla do tan ne ganda woni rawdo Ceerno Saydou dum non Amadou dañno ton tan ko conférence de presse be kuccondiri no e be ganda kambe goni journaliste uji di dum don non gam tan halde e ziar mo hikka o don ziar non ina anda hikka wadata duubi 40 di ganduda e mo ganda woni Ceerno Saydou Nourou ummima do dum non ziaro mata ko don tan tolnini e duubi dum non ziaro ina wadda hen mo Ceerno Muntaga kanko non Amadou ina anda Ceerno Muntaga atal tigi kono kadi Ceerno Saydou Nourou Tall Amadou ina anda o yaltuno aduna tan walla mbiyeno sanki ko noga sejoy lewru janvier hitande ujunere e temedde jeenayi e capande jeetati dum non woni 1980 omo tolnino non e duubi temedere e sappo e jeegom kono kadi wiide tan ziyaro do joni yettima kono hanki be jehino e conférence de presse o Amadou tigi be mbadi kuccam mabbe jandiyankobe fof non ko ngam heblanade ko fate bange on ziar mo kalda won Ceerno Saydou Nourou Tall e Ceerno Muntaga Ahmed Tall on don ziar non hani wadde ko nyande nogase tati ha nogase jeediri ndu lewru gonden woni janvier ndudo tawi non wadate ko tonto hono juma c'est Cheikh Omar Foutiyou Tall tobere ndebi cubi hikko non Aissata eno wayno ko yuti ko e cadel de ganda ene teska to bange ha joni gonka mbiyen ko fate bange ha joni leydi men Sénégal sabi non be eri yimbe kala ko yotan jangol Qur'anil Karim ko non karima haale hen gurdam Ceerno Saydou Nourou Tall ala no batten sona hettade Ceerno Macky Tall mo ganduda kam jogi kongol besngu hono Cheikh Omar Foutiyou Tall do e Dakar yetti hala makko ko Salamata Amadou Dia rabbil alamin wassalatu wassalam ala man qala tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun
وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني وعن خلفائه ومقدميه خاصة تلميذه شيخنا وملازنا ورجائنا ووسيلتنا إلى الله شيخ الإسلام والطريقة قائد الجهاد سيد العباد الحج عمر الفوتي وأن مجاهدين الذين هاجروا معه وأووا ونصروا إلى يوم الدين. تقال يتدي الله يجول لنا الله صلى الله عليه وسلم يويلو يا الله ون تشيرنا من شيخنا أحمد التجاني خليفة بمكة فوف تينكي نون almuudo makko cheikhana ahmad tidiane mo ngannduɗaa jeyi ñalawma oɗo ndeɗo jonde so yiyama tan enen fof eɗen ciftora ardinoɓe men seeremɓe men nehɓe men hono alaji seydou nourou tall e ceerno mountaga ahmad eyyi ɗum noon yonti e yamirore ceerno men Chérif Abdoul Moutalib At-Tijani e ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno Mouhamadoul Bachir ɓe jamiri ceerno Madani Muntaka Tall khadimul hadratil umariya yo golle ziyara alaji seydou nour e ceerno Muntaga yo waɗe ɗum noon en jaggui ñalawma nogas e tati e nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru janvier eyyi hikka noon ziyara o hawri ko 4 duuɓi ko alaji seydou nour wirni ɗum waɗi ziyara o ƴewde hoolare ko endam e alaka qonnoɗo hakkude alaji seydou nour e ceerno men Sidi Haj Malik radiyallahu taala anhuma ɗum waɗi ñalawmaji ɗi teddinira ko ɓesgu alhaji Malik radiyallahu taala anhu e min teddinira ɗum khalifa mabɓe Serigne Babacar Mansour e miñiraɓe makko foof ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji mabɓe kadi oɗo ziyara nde fuɗɗoto nde ko jinnaɗo men ceerno men Serigne Abdoul Aziz Dabbakh kanko tottuno yamirore miñi ko sehil makko ceerno Muntaga yo fuɗɗo ɗum waɗana ɗum jinnaɗo makko ceerno Saydou Nour hitande foof eɓe mbaɗa ɗum en ji noon ɗum noon hitande foof ne yaara yeeso eyyi no wayno tan ko yamirore ceerno Muntaga ne hay wiide kala ko wonde yamirore yarat ko yeeso eyyi wa azzin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiqin mbo jomiraɗo yamirno nelaɗo Allah nelaɗo men Ibrahima bammen Ibrahima alayhi salam ko on tan yahat ha joni ɗum waɗi gueɗe ɗe yaharat ko yeeso tan inchallah ko heddi ko noon ziyara o détail yu ziyara o bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe moɓe tottu mon kono ɗum yarata foof sallah jaaɓi min mi arno tan ko udditande ɓe wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. tigi ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno hen mantinade ɗum ɗon noon widde wi tan e siftinde ko gueɗɗe ganduɗaɗe ene guddirani on ɗon jiyara mo ganduɗa ina kay mbiyen no mbiɗa joni ni ina arta e ha joni mbiyen duuɓi 4 ko ceerno Saydou Nourou Tall yalti aduna kono kadi ne hawre duuɓi 4 ko ɓesgu ngu ina yuɓɓina ko fate banggue oɗo ziyara noon tigui Amadou ɓesgu ngu e kadi dendagal haalpular en kala walla mbiyen dendagal Sénégal naɓe walla aduna o fof saabu Amadou aɗa andi ziyara o so ari wona tan Sénégal naɓe gonta toon saabu sa yeehi ma taw toon Mauritanie naɓe Mali naɓe fof a tawa ɗum toon eɓe ganda gummi ko caggal leydi Amadou ko wayno France en Amérique en
ngam tan arde tawtorede oɗon ziyar mo ganda waɗi fayida te noon ɓooyi yuɓɓinede gila jumawo hande a parani ha hande machallah jumawo mahama ha yettima ko yettere Allah oɗo ziyar mo ganduɗa hitande foof ina yuɓɓinede hitande fof yimɓeɓe ɓuura arde amadou e kewal wonnon ko golle ko manam ko golle taniɓe so yaba taniɓe noon ko Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall eɗen gandi alana Sénégal alana Afrique kono wonde kadi alana windere nde foof wadde so tawi ñalɗi baɗi ni ɓiɓɓe mum walla taniraɓe mum kadi gaari ene jaɓɓe gonɗon felo donc so tawi ñalɗi baɗi ni gaari ɗum ɗon alay saago wawata tan ko hewde kadi ziyare one wonde kayisaji kala hitande ene wayno ene ɓeydo hewde ha mbiya nokku o walla mbiyen Dakar ɗon ɗo Sara Corniche ene wayno ene faɗira hono faɗira gueɗal ngal kadi ko noon foti wonde nde tawno eɗen gandi walla eɗen nana golle o mo ganduɗa ko Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall eɗen nana kadi aussi golle ceerno Seydou Nourou Tall e ha joni ɓiɓɓe mum e taniraɓe muɗum hande o ina gollono diine l'islam ina layna ko fate banggue ha joni on ɗon diine hani e lawol woni cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu donc firti ko hunde nde ina ɗamina no fewi ina faɗa kadi ina jogorowade no wowi wade e kala hitande noon tigui ene sikka tan bandiraɓe fulfulde fof ma nanir noon goto foof ara yetto hen ƴetta e barke duwa o Amadou ko ɗum wonna komin gaddano won e roɓindu jaydeli moɗon ko wiide tan yo Allah rokku en tawede o saaha janggo so Allahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anne e wonno e banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massaly Allah jarama on jarama